KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma waaw dum bandirabe teddube e kucin denen do suudu Allah en bawa gasnude non en jettani mawdo men jinnaado men Kawal Abdullahi Walla Ndiaye mo ganduda mo wadi ko mawni hikka e nder windere nde wona tan e Sénégal wona tan e Madina Gounass addude be ganduda ko fodde yimbe sappo e jeetato be ganduda ene jeeya e nder leydi Sénégal ha e nder leydi Mauritanie en ji wobbe nan gimmi leydi Zambie kanko di addude men janti hen ko yettira Allah ngari taw ala ko addir men so wona yo badde men Allah wi don gitto farilla hakkude mi Allah jomiraado subhanahu wa ta'ala wadi sen derim do do nyalawma hande eden duwonomo nde Allah beydanta mo moƴƴere Allah jokkanamo kadi moƴƴere nde kadi nde rontina bandiraɓe julum mbawno naftorade caggal kadi wonade ceerno men yo Allah juttu gurdam mum kanko e dendagal waldi makko mbiyan tan Allah moƴƴani en golle men timmi hankadi ala ko heddi so wona eden jogori woyitade immade do ina damina ko hakkunde 12 e 13 lewru juillet ndi don gondina so Allah jabi wonta kotol men ton to leydi Sénégal so hawri wiide jomiraado no heewi wadni e kala saha eden nyaago Allah yo Allah jabanen. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe amtuɓe yebde ayawo Pindi TV on calminama on juram on bismama e robinde jayndeji men e hande ne hawri noon e alkamisa 13 lewru juillet hitande ujunnaje 2023 jayndeji men hande kanji foof noon e kewɗi e majji garti jokkude jangtade ɗum ko ganduɗa woni ɗanle ɗe ndewani e lawol kono kadi ɗe goppani caggal dawrugol ñawore ha ini to banggue jangde joni joni ngare jañoɗen hen ɗum noon puɗɗore ɗen jayde Sud Quotidien noon nde ari tigi rigui e alhaali no ko kalɗen ko to banggue jangde ɓe garti noon koye alhaali oɗon ɓe mbi ko caggal ɗum ko ganduɗa kay woni oɗon bakka joni kay koye ɗum ko ganduɗa woni BFM 2023 haala mum haalte kine wona 1,8 ujunere e 350 e go candidat ko ben kay tigi jogori tigi rigi ƴaɓɓude ɗum ɗon beele ene mbawa yaade ɗum ko wiite to banggue lycée woni secondaire ɗum non ɓe kolliti hen kine wona hakke ujunere e 276 ɓende ko taw ko ñawoɓe ɓe ene gadda e nder ɗin centre uji ɗi ganduɗa tolniɗi e ujunere e 335 centre ɗum ɗon foof noon ene teska e nder ndeɗon jayde Sud Quotidien ko ɗum de woni konde uddiri e nder ko sifa e kelle gadane mayre jokken e jayde Le Quotidien kamɓe kadi ɓe garti ko toon to Saint-Louis ɓe jegi tigi rigui e alhaali tigi ɗanle ɗe ndewani lawol e kan lana ka ganduɗa kay koko yuwnoko ɓe kolliti kay tigi rigui ha joni de ɗum ene jokki ɓe tawi ken ɓe walla mbiyen ɓe puɗɗima awde hen kene wona pittali 6 taw kay ko ceerɗi e pittali munen ɓenne ɓe mbi wonde kadi ene woni ko ɗum ko gandanɗa hoorema taw kay ko majjuɓe kene wona hakke 50 ɗum ɗon fof kay cuwa yite taw kono noon ɓe keeɓi hen nayo ɓe ganduɗa kay ɓen ko datɓe e nder ɓen ɓe ganduɗa kay ko tawaɓe e nder ɗen maaje ɗum ɗon fof ene tawe e nder ndeɗon jayde e Le Quotidien goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde ko to banggue cellal ɓe kolliti noon oɗon 3e cas mo ganduɗa kay ko fate fièvre oɗon mo mbiyata Congo Crimée ɗum ɗon kay ɓe kolliti wonde wonti hankadini ɗum ko ganduɗa woni épidémie ɗum noon tigi rigui ko kulihuli tigi e teska e o saaha sababude kay yitude oɗon neɗɗo tataɓo mo ganduɗa kay ene wonde oɗon rafi biteɗo Congo Crimée
jokken e jaynde libération no mbiruɗen ni e saha fof ɓe garata e ɗum ko wiyete révélation ko fate noon alhaali ɗen ɗanle ɗe ndewanide ɗe lawol ɓe mbi ko reprise di Barça walla Barzac ɗum noon ɓe kolliti gueɗe kewɗe e ko haala hen ko fate ɗiɗon bonandeji teskaɗi ni toon to banggue Saint-Louis ɓe kolliti noon kina wona caɗele ɗeɗon teskaɗe hen ko caɗele jowtiɗe to banggue moteur kaɗon landa tigui rigui ɗum ɗon foof ene jeeya e ko saabi tigui rigui ɗen caɗele teskaɗe toon ko fate ni ɗum ɗon ene wonde kadi ɗum ko gandanɗa hoorema ɓe kolliti ɗum landa kaɗon ka yuwi ko e jamma alkamis oɗon walla mbiyen jamma alarba oɗo mo ganduɗa kay hedde 5 heures du matin ko nde teska kaɗon landa e yiwde ɗum ɓe mbi noon kene wona hakke 56 mo ɓe ganduɗa kay ko passager ji ɓenne kadi ene gonno e kaɗon landa jeegom no mbiruɗen ni tawa hen ene maayi ene ceere pital mumen kono nayo kay tawa kañumen keɓama dandede e o saaha mo kaldeten ɗum ɗon kay hollitama tigui heddiɓe ɓe koko majji cuwa yiite taw gueɗe kewɗe e nene nder hen so tawi a lanciti ndeɗon jayde ma taw ɗum hen goɗɗum ko tawete hen ko gandanɗa hoorema ko fate alhaali kay ɗum ko ganduɗa woni on ko jikkinantoɗo Ousmane Sonko hono Juan Branco hollitama tigui ko laamu leydi toon to France kay portimo plainte e o saaha kalteɗo o mo ganduɗa ko kañum yinno portude plainte leydi Sénégal toon to CPI e o sahade ko kanko porta plainte ma en garoy e dalillaji ɗi jawten e jaynde les échos noon ɓe garti tigui rigui koye alhaali kadi ɗen ɗanle ɗe ndewani lawol ha joni ɓe mbi e o saaha mo kaldeten e kala saaha ene ɓeydo kay hulɓinade gueɗe ɗe no hanniri ni ɗum woni koɓe mbi la situation va de mal en pire jafoɗon ɗum ɗon tigui woni ko teska tigui rigui ɓe kolliti e ɗen laaɗe tati ɗe ganduɗa kay ko gumminoɗe ɗo e Sénégal ha joni de ɗe jiitaka toon to Saint-Louis noon ɓe mbi ko gosle 6 puɗɗama tigui awede e nder maayo ngo kono noonne kadi tawama nayo ɓe ganduɗa kadi ɓen koko danda e o saaha kene wona hakke 90 ɓe ganduɗa kay ɓenne de ha joni 90 mbiɗen koko majji ɗum ene tawe e nder hello mabɓe e nayyi sa tawi a udditi nden jayde les échos jokken e jaynde enquête ɓen garti koto banggue dawrugol ɓe mbi ko alhaali Ousmane Sonko jeeyedemo e ɗiɗon sumgoji walla wawdemo tigui jeeyede e ɗiɗon sumgoji jogade tigui on droit ha joni de Ousmane Sonko ene wawi ɗaminade saabu so tawi en gari hakkude makko e Adji Sarr ha joni kadi omo wawi ɗaminade omo jogui laaɓi ɗi ganduɗa kadi ɗi o wawi rewde ayni o mo ganduɗa kadi hakkude makko e o mo ganduɗa kadi wiyete ko Mame Mbaye Niang eɗon banggueji ɗiɗi foof de hollitama Ousmane Sonko ene jogui laaɓi walla ni yakar mo ganduɗa kadi e bawɗo ɗum hokkude ha wawa jeeyede walla ha wawa laɓɓinde hoore mum beele ene wawa jeeyede tigui rigui e ɗiɗon sumgoji ko jayde nde ko noon nde finiri e o subaka hande jokken e jaynde e vox populi noon ɓe gartide koye alhaali oɗon plainte mo ganduɗa ko état français porti ɗum o mo ganduɗa kay ko woni avocat Ousmane Sonko o woni kujjikkinantoɗomo hono Juan Branco e wi soko wiide kay Juan Branco kañum tigui hulɓinno walla ɓe ganduɗa kay dillini fonctionnaire uji ɗiɗi France naɓe taweteɓe ɗo e nder leydi Sénégal sanga tigui e nder ɗiɗon seppoji hawni e haali hen inde mabɓe wonde haaɓe mbaɗi hen impliqué walla haaɓe moddi e ɗiɗon alhaaliji ɗi ganduɗa kay ɓennino e lewru juin ndu ko ɗum saabi laamu leydi France kañum de e porti plainte o mo ganduɗa ko Juan Branco ko jikkinantoɗo Ousmane Sonko goɗɗum ko tawete hen ko alhaali heblanade maggal Touba mo ganduɗa ko porte parole mabɓe o kay o holliti wonde e o saaha porte parole mo ganduɗa kay ko Serigne Bass Abdou Khadre o holliti e o saaha de kulihuli to banggue ngakkere ndiyam hayni e assainissement haaɓe jogui ɗum ɗon de e o saaha moɓe gone heblanade ɗum ko ganduɗa woni maggal Touba garowo e lewru septembre ndu so hawre welede Allah
njehen jokken e jaynde l'observateur noon nde groupe Futurs Médias kamɓene kadi ɓe garti koye to banggue dawrugol e alhaali candidature Benno Bokk Yakar ɓe mbi ko e o sahade en tout cas gueɗe ɗe e nanɗo tan ene jiiɓi ko fate banggue révélation ngaji jewtiɗi e laaɓi e lobinaji hol poɗɗo waɗede hol poɗɗo suɓede en jiiɗo koye kewɗe ɗe ganduɗa ko nande Amadou Ba en ha o mo ganduɗa kadi ko Abdoulaye Daouda Diallo woɓɓe ɓe ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr en e Mamboy Niang en kamɓe fof eɗen coynoɓe ɗo en kono ɗum fof e wade noon ɓe mbi ko oɗon opération zéro risque et la piste de deux fer au faux ɗum ɗon de ko gueɗe ɗe ganduɗa ene jogo hen risque ji no fewi e to banggue sumgo to e oɗon coalition Benno Bokk Yakar risque mo ganduɗa Benno Bokk Yakar ene jogo ɗum to banggue sumgoji e ɗiɗo présidentiel aji garoji sa rentaki tan ma waw gandanɗa hoorema serndudeɓe walla goto foof ƴeewa yidde yaade e banggue mum ɗum noon ene tawe e nder ndeɗon jaynde nde ganduɗa kay ko l'observateur jawten e jaynde las eɗen coyno natal o mo ganduɗa ko Amadou Ba hollitama tigui won signe uji ɗi ganduɗa kay ene tawe makko ɗiɗon signe uji kay ene mbawi tigui hokkudemo espoir beele wona kanko woni jogorɗo suɓede o soit mo gandanɗa hoorema walla sumgo ngo gandanɗa hoorema Macky Sall jogori wadde ɗum ɗo fof de so tawi a naati e nder jayde nde ma taw gueɗe kewɗe kanko Amadou Ba ene tawe e makko goɗɗum ko tawete hen ko o mennoɗo wonde jagorɗo ɗo e nder leydi ndi walla ni gonɗo jagorɗo e nder leydi o mo ganduɗa ko Assome Diatta ko kanko de ɓe kolliti wonde e o saaha kanko o uddi bafangal o yeehi e o saaha mo kaldeten e nder coalition Benno Bokk Yakar ɓe mbi fuɗɗima de yeede ñaññere walla filñitere o mo ganduɗa ko Assome Diatta o hollitama kay o saaha o weltaki kanko kam o holliti e o saaha ko jaaɗo goɗɗum ko tawete hen ko debbo goɗɗo mo ganduɗa ene habri wonde ma wat candidature mum e 2024 o biteɗo Anta Babacar Ngom ɓe kolliti kay kankone o naati e nder baɗon guesa yidde tigui hollirde ɗum ko gandanɗa hoorema woni jeeyedemo e ɗiɗon sumgoji walla candidature makko en kalino nane e oɗon rafi mo ganduɗa kay ko fièvre toon hollitama tigui 3e cas no mbiruɗen ni toon nana tawe e o saaha toon to hôpital Dalal Jamm e oɗon rafi tigui rigui moɓe mbiyata e Crimée Congo jokken e jaynde e nde ganduɗa kay ko tribune jaynde tribune ha joni ko to banggue dawrugol ɓe mbi ko oɗon bateau mo ganduɗa ko Benno Bokk Yakar e o saaha woni ko hakkude maayo nana yerba hakkude PS e wondude AFP ɓeɗon de sa rentaki jogor ko yoolade so tawi on bateau yerɓi ɗum ɗon de ene tawe e nder ndeɗon jaynde tribune jokken e jaynde Le Soleil jaynde gendire nde Macky Sall fixe le cap ɗum noon noon koye batu jagorɗo hanki ndu ɗum ɗon o suɓima hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa e namdade hooreje jagorɗo o nde waɗata ko yaawi e ko yacci nodda ɗum ko ganduɗa woni batu interministériel gam heblanade ɗum ko ganduɗa woni e inondation ngaji ɗi e goɗɗum batu goɗɗum on batu kadi interministériel mo ganduɗa kadi ɗum ɗon yowti koye alhaali wadde relancé oɗon sommet de fer Dakar Tambacounda ɗum ɗon fof de tawe e nder nguɗon batu hanki jagorde toon to galle lamorgo to jayne nde koye hen arti e ɗum ko ganduɗa kadi to banggue économie leydi Sénégal no waɗata e peeje e peccorɗe kadi ha wawa yarude yeeso e ko way noon gayniren e jaynde stade coftal ɓalli ɓe garti tigui rigui koye oɗon mondial 2026 e tirage mo ganduɗa kay ko fate éliminatoire ɗum ko hande wonata à partir de 15 heures ɓe kolliti noon ɓe mbi ko hol jogorɗo wonde ɓe ganduɗa ko adversaire uji leydi Sénégal jogori fottude e ɗiɗon compétition ngaji ɓe kaali hen noon ko heewi ɓe kolliti noon ɓe mbi ɓe ganduɗa ko Maroc Algérie Égypte Côte d'Ivoire ene wonde Cameroun ɓen kam e o saaha ko waɗaɓe évité goɗɗum noon ɓe mbi ko wonde e tirage mo ganduɗa taw ko ɓurɗo hen wadde pire ɗum noon noon ɓe kaali ko wayno Ghana Bénin Gambie Niger Soudan du Sud goɗɗum noon ɓe mbi ko gandanɗa hoorema meilleur tirage o noon tirage mo ganduɗa taw ko ɓurɗo o ɓe limti ɓe mbi ko Gabon Ouganda Sierra Leone
e Liberia e wondude e Somali. ɗum noon tigi ene tawe e nder nde ɗon jayde stade coftal ɓaldi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum woni hande ko rendi gaddanɗen bandiraɓe ɓe e nder robine jayndeji men en hawri hande no mbiɗen alkamisa 13 lewru juillet hitande ujunnaji 2023 joni garen e hello wongo. ko noon ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hello men hande walla mbiyen toɓɓere men hande jewteten koye alhaali ha joni ko yardete atayi ko jokki kadi e nder jayndeji ɗi guila ɗeɗo balɗe foof eɗen gandi ko ɗum woni ko haalte ha joni to kaldeten ɗo haɓɓene jokki tigui rigui ƴewde wadde recherche aji e nder gueeƴo ɓen ɓe ganduɗa kay ene majji toon walla laaɗi mumen en juuyi ha toon to Saint-Louis en nani e nder jayndeji ɗi wonde kina wona hakke yimɓe jeegomo puɗɗama awede tawa ene ceere pittali mumen hayso tawi ɓe tawi hen nayo ɓe ganduɗa kam ɓe dandi ɗumen ko rescapé ji woɓɓe ɓe ganduɗa kina wona hakke capanɗe joyo ha joni aɓene jokki manandirno yiilade ɗumen kono ko majji e nder maayo ngo ɗum foof e wade noon eɗen gandi vraiment ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa à chaque fois eɗen jiiya ene arta e nder leydi men Sénégal laamu ngu ene jogui hen responsabilité mum ko ɗon ni jiɗɗen yewtude eɗen gandi convoyeur uji ɗi woni nawoɓe laaɗe ɓe ko wadɓe maîtrisé anduɓe lawol ngol ko ɓen tan mbawata nawde laaɗe ɗe woni ɓen ɓe ganduɗa ko awoɓe ɓe les pêcheurs e nder hen noon mbiɗa sikki laamu ngu so tawi yiiɗi habde hono ko wayni foti ko jokkodirde e ɓen ɓe ganduɗa ko awoɓe ɓe kadi en nani awoɓe ɓe haaɓe goyto wonde natti wade no wayanno ni ɓe jahat jamma e ñalawma suba e kihiɗe e nder gueeƴo ɓe jaaha ɓe goɗɗa ɓe garta produit woni ɓe garta taw ɓe gartirani hay batte ɗum noon ko hunde ganduɗa so tawi ɓe mbaɗi organisé ɓe ndendini yimɓe haaɓe mbawi hebde hen hunde par ce que ene metti joom galle yaha balɗe ɗiɗi balɗe tati arta ronka artirde ko galle mum ko gandanɗa hoorema hay dépense mum ronka yo heeb ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ene muusi kono solution ne woodi solution ko laamu ngu foti joddade e ɓen ɓe ganduɗa ko dendagal awoɓe ɓe namdoɓe hol caɗele mabɓe waɗa ɓe subventionné hokkaɓe kalisaji noɓe liggori eko way noon waɗa ɓe financement ɓe mbasa wadde lancé eko ganduɗa woni wadde organisé e ɗeɗo ɗanle ɗe newani lawol par ce que eɗen mbawi wiide ɗum kam ko certitude ala jogotoɗo risque wiide ene waɗa convoyé e hono ko wayni e nder ɗeɗo laaɗe taw wona ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe e nder gueeƴ ɓe taw ko awoɓe ɓe donc ɗum ɗo tan woni ko jinnoɗen haalde hen laamu ngu nde wattata haqqille no fewi so yiiɗi habde hono ko wayni hayso tawi en nani jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi ɗo e Sénégal wonko yeddi hen kono e o saaha eɗen gandi en tout cas eɗen paadimo ha joni pour o ɓeydo lamnanden par ce que ko jiiten ko nana fuɗɗo wonde gonga mayɓe ɓe nana mbaɗe repêché won fuɗɗaɓe manandirno dandede hen kono ɗum fof wade noon en heddi ha joni majjuɓe ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama ko ɗo min kaddata mon ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah to caméra to ko Djiby Dieng wonanen toon to montage to ko Ali Fall ga e micro o ko Adama Diop Allah jarama on jarama merci. waaw ɗum bandiraɓe tedduɓe eɗe kuccinɗiɗen ɗo suudu Allah en mbawa gasnude noon en jettani mawɗo men jinnaɗo men Kawal Abdoulaye Wale Ndiaye mo ganduɗa mo waɗi ko mawni hikka e nder windere nde wona tan e Sénégal wona tan e Madina Gounass addude ɓe ganduɗa ko fodde yimɓe 17 ɓe ganduɗa ene jeeya e nder leydi Sénégal ha e nder leydi Mauritanie en jii woɓɓe nan gimmi leydi Zambie kanko kadi addi ɗumen janti hen ko yettere Allah gaari taw ala ko addiri ɗumen so wona yo mbadde mumen Allah wi yo guitto farilla hakkude mumen Allah jomiraɗo subahanahu wa taala wadde sen darima ɗo oɗo ñalawma hande eɗen duwonomo nde Allah ɓeydantamo moƴƴere Allah jokkanamo kadi moƴƴere nde kadi nde rontina bandiraɓe julɓe mbawno naftorade caggal kadi wonade ceerno men yo Allah jutnu gurdam mum kanko e dendagal waldi makko mbiyen tan Allah moƴƴani en golle men timmi hankkadi ala ko heddi so wona eɗen jogori woynitade immade ɗo ina ɗamina ko hakkude 12 e 13
lewru juillet ndi ɗon gonɗen so Allah jaɓi wonta kotol men toon to leydi Sénégal so hawri welde joomidaɗo no heewi wadde ni e kala saaha eɗen ñaago Allah yo Allah jaɓanen. KP ari tekkinde posuji mon onon yiɗɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma